assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu derraɓe laaroɓe Hausa jeeɗiɗi ha wakkati o ɗo en ɗum mari siya CGN ha nalde jum'are tun ko bana ko wowa hande bo yaafo daɓɓama ha mawɗon siya man nga waɗi ɓe nga mari retard seeɗa wona en mbiya nga heeɓi ɗumani ɗo seeɗa to jotta kam en puɗɗa en kuwa en belwaɗe de ko en mbawi ha nder ton en sigo en kaɓɓino en kuwanno sammere de ko joyete ha nder leddi meɗen ha woylaɓe saɓetto woylaɓe ha leddi Cameroun kuuɓal mum e kuɓɓidal mum fuu ɗon not ko joyete ha donde nde siyasa eɗen nan ɗo ɗum siryanoma ɗum waɗete kuɗe jour amma Allah fawdayi ɗum hande kam Allah hawti jonande nde warti nde waɗan hoore be hoore walla ma en ɓe yeeso be yeeso to mi wondan ɓe koɗo tedduɗo gonɗo goɗɗo mo CGN amma ha siyasa oɗon kanko bo ha lawol gongol feere woni ANDP. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh derraɓe toon koye lawol jottanɗo ha sara Hausa jeeɗiɗi ya birnol Douala ɗum e ɗemgal Fulfulde siya CGN lisal siyasa woni jam'iya ko joyata ha men ɗo jam'iyaji ɗon jonjotiraɗon lukkota ɓe partiji lundankoji ɓe laamuwankeji ɗum hudamana ko jooɗi hande bo ɗum waɗi ha wakkati daɗotiral waɗi e nden bo jadal man yiɗi sendergo goɗɗum feere yiɗi teɓɓitago goɗɗum feere teɓɓitake goɗɗum feere bo yiɗi teɓɓitago hande kanjum wontira ha leddi men ɗo e ha nder siyasa man ɗo ba nder CGN bo ɗum kawtal ngal kuwanal ngal ɓiɓɓe woyla dede ko jongata ha woyla fuu CGN hollan kamen bo no wondi ɓe ko jongata man e CGN man ɗo bo ha nder maga ɗo ɗum kawtal ngal larani ɓiɓɓe woyla fuu ɓe koɓe kuwata fuu e nder siyasa man ɗo bo CGN man ɗo ɓe ɓiɗo nder ton ha jonde amin ɗo min ɗum yoɗodi ɓe goɗɗo goto pintuɗo ha nder siyasa ɓiɓɓe woyla goɗɗo ha nder bernol Douala e min bolwanan ɗo on ɗo bo miɗon ha nder kawtal CGN man ɗo miɗon min balisal gongal feere to min man ɗo dole ɗum wolwe ko wonda wolwete e hande ɗum wonde gondal e mbiya wondinde fe'ake hakkude jadal RDPC be FSNC en mbiya be INDP ɗon bo ɗum titori yeeso ɗum ɗo jonge amma ko tabiti kam en mbiya Issa Ciroma Bakary kañum kam teɓɓitake ha jahangal muɗum be RDP walla ma ha jadal mum be RDPC en ɗo keeɗi hande walla ma ha janggo bo ko warata gal INDP Alaji Hammadou a wari ha jonde hande nande mbewɗen joɗago amma en bolwan gam kanjum jongete tan en jottako en goɗi wakkatiji pamarol wakkatiji pamarde ha nder wakkati ran bo en bolwa ko jongata en nana bo message en wondi be ko jongata man a jaɓɓama nde jonde mi jaɓi Amadou Bello ko jongata kam en pat en andi hande kam suɓo daɗo yake muɗum ɓadake lutti ɓuuray lebbi 3 tema ha ɓe en cuɓa ha lesdi men ɗo ardotoɗo ndi to hande kam yimɓe feere giɗi ardiɗo men kiɗɗo daro yimɓe feere bo giɗi jotta kam o wosto wacca yimɓe feere bo ɗaɓɓita to jotta kam ha nder man ɗo hande en jii son excellence Issa Ciroma kam oɗonno o ministre jo ha nder gomna Cameroun ɗo o acci
o windani ɓe o wurtake kanko kam o wurtoto o wurtake hande o taskanto hande kanko bo o yiɗi darago o ɗaɓɓita laamu lesdi man ɗo ko wi'a to hande ɗum waddi luureji yimɓeji ɗon hande partiji luttuɗi bo ɗon mari ko nandi e man jiɗi sey yimɓe man fuu kawta hande kam dawrida gurto kuugal je ɓe kuwanno ko salɗo ɓe gurto ɓe kuuda be yimɓe ɓe ɗaɓɓita dabare no laamu kesu waɗa to Allah jammadu nattan goma ɗum jokkan goma ha jonde man ɗo en koyrande yoga en mbi jotta kam Issa Ciroma kanko woni jaagoɗo FSNC kanko man ɗo o ɗon no haɓɓotiri be parti laamu on ka woni RDPC ɓeɗo kuudino ɓe lorake ɓe kuudi ɓe lorake e hande ɓe lutti ɓuray lebbi nayyi daɗotiral waran ha ɗo o woyni ewnagoɓe mako cuɓa parti laamu on kewa hande ka o darowi kay hande kam o yarata be maɓɓe o tawi duuɓi o waɗi man ɗo duuɓi man ɗo ɗi toski ɓiɓɓe weela ɗi toskimo ɗi toski weela fuu e jottaka kanko kam o huudata be maɓɓe ɗum waddino bana mo haalaji no amma o tabbitini ɗum balaɗe caliɗe ɗo e hande kam en ɗon ndeni ɓe mbi INDP bo waɗan bana noon kañum bo Bello bobo waɗan ban noon walla ma ko woni be mum fuu waɗan bana noon to en jiɗi mbiya en dede ha ko Issa Ciroma kam nane kam o andano leddi man ɗo ndi hay oɗo huuda be maɓɓe ko inana fu en keɓayi o ɗonno jotta kam mon o tawi ko inana man heɓataka yimɓe terrake ɓiɓɓe rewɓe ɓaŋatake jannguɓe kuwata jotta o famina walla gam darotal ɗo wara ha o junja yimɓe Hamidou Bello min kam nomi famiri aranol man kam Issa nomi yii min kam parti ɗo na be RDPC hudata parti ɗo ɓe suttenan président de la république son excellence monsieur le président Paul Biya ɓe suttenata na RDPC il faut que ça soit clair ngam goɗɗo faama min mi suteni Hamidou Bello be mi suteni parti Hamidou Bello ɗum feere feereji kuje ɗiɗi feere feereje Issa Ciroma Paul Biya o suteni oɗon nari be Paul Biya ɓe nari nda ko ɓe kuudata ɓeɗo kuuda jonta kam kanko bo o yiɗi o heɓa korowal Paul Biya man o safti ha o ɗaɓɓita yeeso men waɗa mana woodi ko ɓe mbiyata bana ɗum ɗo soy'a o wi diga Paul Biya man duuɗi nayi hippi ɗum ɗo o heɓata o yiida be mum ɓeɗo paka mo na banane hande ɗo ka ɗum lattata ko ɗum geldina walla ɗum ɗon mari asli Hamidou na an wi o rehuda e Paul Biya huudoɓe parti jottagal kanko bo ban mbiɗaɗo woda o wi noon o wi jotta ɗo o yiidata ɓe Paul Biya nde yiɗi bana nane to nde yiɗata e Paul Biya kam wala no ɓe kuura ɗo kala ta ko ɗum geldi yimɓe siyasa ɗo kam kay latata ɗum gonga mako min kam miɗo wiya gonga o mari ngam banno deydey no o wondino be Paul Biya man ɗo to ɗum gakkisi ɗo na ɗum maran muskila ngam kala goɗɗo mo a wondi pat to ɓe daytinima mo a daytake mo na on dawriditta goɗɗo mon on ɗon dawrida ɓe daytinima a heɓata a dawda ma a yidataɓe mako a yiditaɓe mako kay hakkude toon kuugal ngal wali hata Hamidou Bello na to gonga kam min kam ni mi laari ha yiigo am deydey accugo mako ɗo boɗɗum ha o laari ha mako amma min ha am nanon min bo deydey min raɗɗan do ha rawi ma ɗum min darda ɗum o sawi ɓe ko waɗi sawi kam tema o yiɗi kanko bo o laamago ha o ɗaɓɓita laamu nde na o daroto kana o ɗaɓɓitito ka tema ka sotti o daroto nden bo ɗo miɗo seka tema bana Paul Biya man tema darata ɗon bo nde wolwaka nde wolwaka nde wolwawi wudugo han kam o yi ko woni yeeso rikka o tokkoro o wura ɓadigol o yowa ndego on man darata kanko o daroto min kam mimi lawetama Allah jammadu bedde dediraɓe toon koye lawol jotta on ɗon assuré CGN ha sare hawsa jeeɗiɗi lisal siyasa ɗo jongi ha nder leddi men ɗo en mbi parti ji ɗiɓe woyla fuu mbi jotta kam heeƴi walla ma maron mbi suuy jotta kam heeƴi ɗo meni heeyi nder toon
minin min ɗon mbiya nane kam ɓe ɗum no gondi ɓe parti laamuwonke on ɗo ɗum kanga ngan amma jotta bo woodi ko jooɗotoɗan ɓe wi ɗum gadata yeeso ɗo o wi kamɓe kam koɓe paami kam ɗum pol biya président de la ɓe sutananano arɗo amma haade de ko woni ɗum mari hujja ɗum woni hujja nder man ngam Issa Thirama Bakary ɓe parti ɗum kanko alliance o waɗi to Bello Bouba mo ɗo keɗi kay mbo nargo ɗum ɗo riggoɗo kanko bo nanɗo mbar plateforme o waɗi ɗum kuje ɗiɗi feere feereje to e hande ɗe ɗiɗi fuu ɗe feere feereje ɗo wari ha jotta ka ɓe mbini ha lutti lebbi nayyi ɓe mbiyama ñalɗe seeɗa wala ɓe ngari ɓe ngawi jotta ka ɓe mbi to ɗuuɗi heewi bo ɗo wiya na kamɓe jiɗi ɓe werɓuɓe to ɓe jiɗi biyaman ɗo ɓe jooɗo maɓɓe ɓe acca parti ɗon bo ɗum woni e banni jotta kam enen de ndena nder saare CGN ɗo ɗum kawtal ngal ɓiɓɓe weyla ngal hayri men woni ko en mbi ha kawtal men ɗo en jiɗi ko moye wara tuggana en koppi yecca en ɗume o yiɗi ɓe Cameroun e to heeɓi kañum ɗum o waɗanta weyla e nder maɓɓe ɗo ɓe en andi ɓe kuudi ɓe laamu ngonu jotta wonduɓe ha laamu jotta ɓe jamiya muɗum amma woɓɓe feere mbi kay kamɓe na ɓe jamiya kuudi ɓe laamiɗo ɓe kuudi yo ɗum en mbiya ɗum fuu ɗum gootel nasara mbawi go blanc bonnet blanc to e jotta kam eni nargol Bello bo nargini Alaji Amadou hande ɗo wolwama o joɗake de bureau politique nder maɓɓe ɓe mbi seeɗe pat ɓe démissionna kanko secrétaire en d'état mako ɗiɗo ambassadeur mako fuu seeɗe démissionna na se kanko an je kanko tan kam o acceptaninoɓe janggo o yahan parti o yahan o daroto jotta kam ɓe mbi kay kanko tan noɗo démissionna o daro kamɓe kay seeɗe fuu ɓe gurto en min mbiyata ena tan Alaji Amadou ko mbiyatmi kam Hamidou Bello ande ɓiɓɓe woyla deydey ko wondi be Bello man kamɓe daari hande kam kugal maɓɓe man be no ɗum woni man ɗo ɓe cafti hande ɓe cafti bo ɓe ngari ɓe mboyi bojji maɓɓe ha yeeso mawɗo maɓɓe kamɓe kam kugal ɗo ngal ɓe jiiɗi ɓe mawɗo man na gam Thirama kam wi ko ardi yide ɓe mako ɗum walaki Bello kam yiidi ɓe mako min kam Bello mo waɗan yo militant mi faami lamma Bello ɓe jaagoɗo ɗo kam ɗum pampamtiri militant en maako kamɓe on dari mbiyata sey ɓe wiɓe o démissionna ɗo kamɓe on mofti hande ɓe dawri ɓe giɗi o daro to o darata ɓe keɓa goɗɗo ɓe darna ha parti maɓɓe ɓe cafti kuudal be moɗon to jotta kam janggo ɓe gatta réunion jotta to ɓe gaɗi réunion en ndena comité central hande bo bureau politique jotta ka en ndena en daara ko ɓe dawri ɓe yimɓe ɓe gurti ɗone ha ton gonga wurtoto jotta kana ko en mbi pat ko yimɓe mbiyata tan a ɓe mbi ɓe ittanno kamɓe ɓe dillan ɓe démissionnai ɓe dillan ɗo kappanno ɗum haalaji yimɓe bolwata tan na en anda fakat kam sey janggo to réunion maɓɓe timmi na ɗum yimɓe bolata bana men enen bona ko yimɓe bolatama en bolatama na ɗum yimɓe na ɗum guinnaji na ɗum wani ɗo ko yimɓe bolata bana men ɗo en ɗo bolwiya ɗum ɓe ɗemgal men en ƴami enen bo hande kam na ɗum kanko ɓe mbi kamɓe ɗo jamiya man feere min kam ko ɓuuri saflugo en ɓe maɓɓe kam ɓe mbiyannoyo ɓe cafti ɗo ɓe mbiya ɓe comi ɓe jahan ɓe ciwto ɓe kocanno goɗɗo ha nder maɓɓe wara ardano partenaire ɗo kam min bana min kam mi nananannoɓe walla bo ɓe mbiya jotta kam kamɓe bo ɓe kuudi ɓe ori jotta kam o somi ɓe keɓata ɓe jaada be maako jotta kam taariɓe o bo ɗon kaɗa ɓe ɗum man ɓe fama ɗon bona mi wiyaɓe to ɓe ƴamino ɓe joɗaki ɓe dokkitino yimɓe ɓe ƴamina ɓe mbiyannoɓe kay en mbi démocratie ɗo ko taariɓe laamu man keɓta démocratie ɗo wari ngam ɓiɓɓe weyla bo na jotta kam ɓe paman démocratie ka wari ngam ɓiɓɓe weyla ngam démocratie kam ɗuɗgal mariage limgal ngam ko saali élection ko saali ha 2018 ɗo en mbi jagorɗo laamiɗo jottata o laamorake be million 3 be goɗɗo himɓe ha nder million 3 ɗo million be goɗɗum kam fuu ha grand mairie wurti to e ɗo kam ma dedei ko windano e ko saalitoɗo be million 9 e laamori ɗum ɗo yaha tullitirgo jotta kam ha nder caka maɓɓe ɓiɓɓe weyla wonɓe ha nder jammiya laamonke on ma kamɓe on ma en nanayi ko ɓe mbi to e kamɓe on kam ɓe lattaki ɓe yawniɓena e to kamɓe lattino warnoɓe alliance walla ma tininoɓe convention
ɓe mbi hannde woni yawnare ko saalno ka ɓe ɗon nanana ɓe e mbiyano ledde kan ko saalno onde koɓe bangini na yo Hamidou Bello hunde konde wona ɓe yaake mum yaake miɗen nandi en 90 yake Jean-Jacques Ekindi marsi haala PRDPC ta démocratie Cameroun siwa haala démocratie ɓe marsi yake man oɗon président section RDPC wuuri yake man wuuri oɗon mari section RDPC gotel wuuri mbiɗen nandi o marsi hitande man timmayi démocratie ɗo vangmum wari ɓe éclati parti ji ɗumen ko ɗume ɓe yaake mum to jotta bo yaake nda suɓo wari nda yaake andititgo jam'iyaji ɗo dar jamaji waɗi hiiri weeti rendo woni télé on ɗo gaddani e fitina yimɓe ɗo ndaara derke en memi nane ɓe gellanima duuɓi sappo e tati hande ho duuɓi no gas élection caliga ganno gas e goo o votan kanko bo téléphone oni sobajo maako oɗo waawi diplôme ji bo ha jiiba ndogo wonan bo ƴewre moɗon joni oftanno yimɓe go pat ɓe jokki nde donc jotta kam yimɓe coñi yetta kana ɗum ɗo ta onon alien be parti laamu on kewa minin alien man minin nami wima go'o kam ɓe président de la république min mari convention na be parti ɗo kan tan hanko ɗo minin kam jonta en gongo min ka position parti jonta fo min ton gondi ɓe mako to kanko anda ko warata janggo onon yimɓe mi AND kam jonta en gongo min ɗon gondi ɓe mako min gaɗa amma noon ka jawleru mako gonɗon on kam marata probléme ba witacciroma walla ba golle buba nan garata ha ƴamen ko ɗangiɗon ɓe mako dole on kam gonɗon ɓe mako e jotta kam onen kam min gaɗa réunion amin onen kam min dara yimɓe pat ɗon d'accord onen kam ɓe ɗon neɗɗinen ɓe bussata on ba luttuɓe na banni Hamidou Bello haala kaɓɓotiral ko yimɓe kaɓɓotiri ɗo kuuda ɗo ono kaɓɓotiri kan keeɓi seeɗa minin kam min ɗo kuuda min ngala probléme pour le moment probléme ko laarani ko probléme kamum ɗo je men en fou ko nawatama ɗo ɗon nawa min fou ko nawatam min bo ɗon nawi amma yaabi men feere feere an aɗon haala hunde ɗo parti laamiga min ɗon ɗon ha parti nga laamaki amma kuudal nga be lamɗo na en feere feere min ka surtout on pecciti on timmini on luttana amin to ha min haali on luttana bo min ngala bo wolde komin poti min ngolo komin puɗɗima min ngolo o nananta amin jotta kala ni kana yaynare go ɗon kadin kay ma jotta kam yawni en kuudal men ɗo na woodi kon alkotiri ha alkawal men ɗo to mi waɗay kam woɗ komi yawrima jotta kam en yiɗi en ngolo haala parti laamu on keman ɗum bona ɓiɓɓe norɗon ha maaga kamɓe ɓiɓɓe nor wonɓe ha parti laamu on keman kam kamɓe ɗon yiya dede no ɓe goni jotta ɗo man kam non man hani norɗo wonana ngam ko saali ɗo en mbi duuɓi jeeɗiɗi caaliɗi inanama no jur ha woyla Cameroun ɗo en keɓanno laabi en keɓanno ndiyam yakamno ha ministére des finances ɗum wonno ɗum egguiɗo ɓe ko ɗum ha ministére de développement mi tanni to ɗum fuu ɗum waɗaka ɓe keɓanno ɓe yittanno barrage de lac d'eau yiite jeyayno ha himɓe ɓe important gal Tchad be Nigéria ɗum fuu ɗum waɗaka hande laabi goo kewtoto ɗum fuu ɗum waɗaka kamɓe kam wonɓe ha nder jam'iya laamu on kenan ɗo ka kamɓe kam wala ko ɗum memri ɓe na ngam en hiiɓe bana goto nder maɓɓe babiramo maayi fuu gal catɗe e jeeyi fodde kaɓe jaa ha maɓɓe kañum ka fuu ɗum nawake na to kanjum Hamidou Bello ɗo ka pat nayi en ɓiɓɓe wolaɗo en fuu nawre laman gotel nawgo kam nawre man gotel puisque en pat en jahan lawol man en tokkoto laabi man en jahan hamin en yiite man en ɗon jiya ɗum ndiyam ɗumen fuu en ɗon pat en ɗo andi probléme man hande en goodi bo yimɓe meɗen ardi ɓe deydey ɓe jara ɓe defanna hunde nde ɓe gaɗay jotta kam na taw felata ardiɗo kamɓe felata felata kana kamɓe felniɓe ngam ko nde ton ɗo wara tore a waɗay miɗo tore a waɗay ñande feere kam na saftan a waɗa e to mi waɗna mi waɗay bana dillan to mi wawan dillirgoma bona mi habdan a dilla jotta kam mi ayno e nde kuuda mino wayno ha min ɗo min jarata ndiyam boɗɗam walla ha min to min ñama ngar fajiya min ñamata jemma
walliyamini to mo ngari bo waɗi min potawi min gurto walliyamini to ndiyam to min potawi min jaha ka dia to mi wima kosɗe mi wima ɗum wala ko gaɗɗa aɗa miɗo foɗɗino jooɗi dow ma ɗum kam kañum bono ɗum wirata ko fulfulde no ɗum wirata kana tammuno wurni ɓe to oɗo jooɗi o renade goo oɗo man waɗan janggo waɗan faɓɓi janggo ni on tan ɓe kamɓe ɓe gara e jotta kam e non mbiye ton walla ma non mbiye ton onon ɗo onon woni ardiɓe woni ha ɓaawa mon bo ɗon woni ardaɓe jotta kam ko tanniɗon wiido ardaɓe ngam ndaɓe kam ɓeɗon kamɓe bo ha woylaman de jam'iyaji maɓɓe ɓe mbi deydey ko ɓe keɓanno naane ɓe jotto ɓe goyta ɓe jagol ɓe keɓata to jotta kam ɓe lottoto ɓe jaha mbiya ɓe ardi jotta kam wonde ɗo min ɗo ardi on amma ha min jahanno min tappapa ɓe noto kam acci jotta kam min kam min gari min daati noon jotta kam seppoden sembe min daren to ɗo kam kamɓe kam ɓe goydi gongana ɗo kamɓe on andi to ɓe be gonga ɓe to ɓe ngala ngam min kam fotai mi wiyama ɓe be gonga fotai mi wiyama ɓe ngala gonga amma mi andi ko yende Allah tomnata ɗo nde toɓata duya fu wuɗiɗa nde toɓa wakkere ha duwala ɗon en ɗon giya a ummo ha ɗo a yatta nder en a saari yo seɗa taw e nde wala ɓe fotai ɓe wadana yimɓe fuu waɗande woore ɓe fotai bo ɓe wiya ɓe waɗata sambo ɓeɗo waɗa dede ko ɓe wawi enen darannoɓe ɗaɓɓitana hoore men dede en keɓa man ɗo en mbawai darago ɗaɓɓita ko nde bo to mi wari mi tawima an ɗo a woodi a je million re mi wari mi hokkima 500 a jaɓi kam nam ɓoɗo salta ko 500 man tu donc min kam ni mi laariri jotta kam ko anni ha haala ma ɗo jotta kam mi yiiɗi ha haala walla min kam mi faami wasiyama mi yiiɗi gasoɗa derken weyla wonɓe lattiɓe lundanko en de laamuwanko en man fuu kamɓe go ɗumen gasotoɗaɓe en wi lundanko en ka ko puɗɗi e kamɓe laamuwanko en ɓe ɗumen gasotoɗaɓe eka komi wasotoɓe kam ba an man kam ɓiɓɓe weyla fuu derke en ɗo mi fuɗɗirta derke en ɗo ɓe ummo ɓe daro politique ɗo ɗum hunde waɗugo derke en bo hani waɗa ɗum ɓe bendito ɓe jaaha arme maɓɓe ɗo ɗum min taw kam no haala man sali hande ana siwata on ɓe darnayi ɓe daro bo ɓe jaaha ɓe cuɓa ɓe anda bo mo ɓe cuɓata ɓe nana ɓe deƴƴita ɓe laara ɓe faama deydey hande yimɓeji je warata wiyaɓe ɓe cuɓa ɗum ɓe ndaara ko ɓe cuɓata deydey ko haani to mawɓe bo mawɓe ɓe taw ɓuranɓe am ɓe mi ɓurata ɓe mi fotata kamɓe bo komi wiyata kam useni ɓe ge'esito ɓe ndaara noor men ɗo e ko a diga maayo mappe ha bankin ɗo ɓe jaara ha kusiri e loro ɓe ko a ha maayo tiyel ɓe jaara ha maayo danayi ha maayo callalu ha yeeso garongulay seɗɗa ɓe ndaara useni maayo tiyel kana galle diga siga ɓe ndaara est ce que kunde ɗo kam ni ɓe mbaɗɗito ɓe ndaara gal wakkere yeesore bo ni enen ɗo kam dikka en daro en kaɓa en moƴƴitina wakkere men ɗo en ndaara ko ɓurata nafgo en ta en jooɗo en ɗo tappa kelle tum ɓorni dawraji wona enen kam haaje men pat ɗo waɗi alhaali bo goɗɗo ummoɗo dawrol mum yaha jippo gasɗe jippo mota yaha ɓe kosɗe traversa gasɗe feere na yahay ɗo useni yimɓe pat kawta jingana lesdi nor giran norɗo enen ɓiɓɓe woyla kam jotti en ɗo ɓe kabda bo ɓe kolla derke en ɗo wode deynu nangirta kuuɗe ɓe laamuji man pamari diga mi conseil régional mi maire mi député mi ɓe kolla derke en ɗo ɓe giɗa ɗum ɓe giɗa politique ɗo ɓe kuwa politique ɗo heɓa ko yake sanjugo maɓɓe wari fu heɓa no sanjira ɗum sanje dow boɗɗum ɗo mi wasoto mawɗum a hettama alaji amadou pette derraɓe to en koye lawol jotta on ɗon asiya CGN siriya lisal siyasa min koyi lisal man ɗo min mbi ɗum lisal siyasa ngal waɗi ko jongueto ha leddi men ɗo woni siyasa parti wato parti laamuwankewa be partiji wato lundankeji to partiji lundankeji ɗo en wi koen gasoto
ɗon woni min ɗo komin hamin cuɓi ha CGN minin kam min gasotoɓe ɓe fuu lattiɓe mudanke en ɓe laamonke en ɓe pinta walla ma ɓe pinata ɓe ɗani no derke en ɗum ɓurata wasago ɓe anda mudanko en ɗo to ɓe gaddi dede bojji maɓɓe ɗo to ɗi bojji ma ɗi naneteri ɗo ɓe jaɓaɗi to ɗi nafanɓe e to laamonke en man gaddi bojji maɓɓe bo to ɓe tawi kañumen bo ɗi nafanɓe ɓe jaɓaɗi amma ko wasotoɓe kam ɓe anda siyasa kam na ɗum hunde wolwanuɗa siyasa bo na ɗum welde nde wolwa tabita ɗo ka so yimɓe anda ɗum ngam ko tabiti kam fu na siyasa ɗo ka dina amma ha siyasa kam wolwa nun ɗo tabita kam wala ngam ta sakla goɗɗo janggo ɗo wartana kanka jotta bana ɗum teɓɓitake walla ɗo feere teɓɓitito janggo wartana kanka ɗo ɗo fu ɗum gaɗojum ha siyasa amma ko mbaweten enen ɓiɓɓe woyla Cameroun en andida daɗotiral titingal en ɗo ko mo weesito anda hande ɗo to yeɓi mota gawdere yahan garaw no o watta to ummi garaw yahan marwa walli o silangal magada waɗa yawugal no o yarata walla bo sali maro o yahan kusiri no o yarata komo ɗum ɗo wattake to a demowoma andi no nde ko demitirnama gurtoto ta a ñawɗoma a andi a ñawraɗoma andi no jarita ñawɗoma ta ummoto ndego a yahan ha bana berniji meɗen en mbiya ummoto cewɗe a wara nder guure en pat en andi no gonɗen en andi muskila dede ko en inananogal ko larani yiite ɗo ne goodi barage ɗo ɗum no mari réacteur nayyi moteur je nayyi woore tournata ko waɗi bo ɗum jareri na ɗe mbat en jiiɓe directeur pornamande duwala toon o yeehi winoɓe to banni kam ɓe garan ɓe irta pormande port garoɓe irtan barage ɗo ɓe irtan port garoɓe bo hanga huwano ɗum ɓuuray lebbi ka fu ka salake ɗum waɗi ɗum bolle noon en andita bo jamɗiya wari ha Cameroun ɗo wari ha duniyar ɗo jamɗiya ɗo je ɓiɓe wowata ɓe pini ɓe andita goɗɗo woni fuɓɓowo bana surtout ma bana laamu ko tiiten ɗo élection présidentielle ɗo wara ta goɗɗo suuɓa ngam goɗɗo hokkiɗum temerol walla ma ngam goɗɗo hokkiɗum bo walla goɗɗum fewɗo goɗɗo suuɓa ɗo ngam deydey kañum bo togi ɗum janggan acca huɓɓugo belbel walla ma acca yaago ɗumani o walla bo to ɓinguel muɗum yahan e goo umman jahangal mo yahan laara saaren walla hunde mum ha sera wuro o tawa ɗo woni en mara haaje na ɓe gara ɓe dokka goɗɗo sefene ñalde woore janggo ɗo o wiya goɗɗo kayi naɗo garɗo fuu to hayri o waddi ɗo o kuudeteɗo ɗo position en mbi ɗo CGN ka suuɓi to jiɗi goni ha jaam walla monkewa gadde ko nafata min ko waɗi amin ɗo en mbi kiita man ta meta ko waɗi ka waɗi salake amma metata goɗɗo metata waroya min wayno gaɗeni min gaɗa minen janggo ɗeyre min walla ma yawna min walla ma goɗɗo men ɗon ɗo huwa ɓe huwa ko yifu ɓe gaɗanta ɗum ɗo fu ɓe andita kamɓe wonɓe yeeso man ɗo ɓe goodi bayde ngam ɓe goodi yimɓe ɓaawo maɓɓe to ɓe ngari banni e to ɓe joolake kamɓe ɓe ndaari hoore maɓɓe ɓe deedi maɓɓe ɓe cuuɗi maɓɓe bo ɗon ɓe anda jamanuru weeti ko saalino ɗo ɓinngel caalinolngel marnogel duuɓi sappo e tati wolata haala politique lebbigal ngel cigan duuɓi no gase goo e del duuɓi jeeɗiɗi man ɗo ɗuɗɗum wangi ha dow jamanuru en mbiya wewon ɗo ɗo wiye Facebook en mbiya YouTube en ɗo mbaɗi hello kañum ɗo kuuje jur ko ɗum janginta ɓiɓe men ɗo e ɗo ma ɗum nayi ɗum ha men ɗo to ɗon men ɗo manma won ko ɗum wiyata ɗo sey ɓe gatana ɗum hakkille ta ɓe numa yimɓe ɗo kippi nder sila o wato ɗum giyan gurdata ko non man ka sotti e onon bo ta ɓe jaa ɓe jumja on walla ma ɓe kuma on ɓe mbiya on kayi minin ɗo kam min limanke en to min gaɗini to gongal ngu sammiri kam ɓe limanke en jotta ka ɓe kurata ɓe laamonke en kam ɓe kocale derken hande limanke en maɓɓe man ɗo ɓe mbiya kamɓe ɓe darni ɓe kamɓe commiɗo ɓe nanantaɓe nde ko ɓe nananan ɓe ɗo ɓe wona goɗɗo faman amma ɓe limanke en to ɓe weli ɓeɓe jaada ɓe laamu to laski ɓe limanke en ɗo onon ɓe wela maɓɓite guite mon maɓɓite noppi mon peere guite mon andite ko kocoton composition janggo ngam janggo kam Allah mari amma goɗɗo ɗo mardan be anniya e anniya mon ɗo ta cende wayne do wayne ɗo on woni ha CGN kanjum min gasi yimɓe e kanjum min umrotoɓe jonde men ɗo namen nde nufano e ɓi adama en andi tampere muɗum na ko goɗɗo yiɗi fuu ɓe mbi goɗɗo nufa hunde Allah huwa ko yiɗi Allah mari bawɗe nde yiɗi noon nde jooɗo de hiɓɓe ɗuɗɓe nde yeytono amma na noon Allah muy Allah hoddite ha nde watta jonde hakkude am de Alaji Hammadou Pette e wakkati man bo wari ragare
on torama yaafuwo deydey komin inani on min keɓɓinayi on walla ma min kewtinanayi on ha deydey siriya ngaɗo e ha warande to Allah muyi min ɓeddan taskara doman de bawde Allah to Allah muyi min laɓɓita noon ɓiɓɓe weyla kakkilane hoore moɗon ta ɓe jinja on lebbi seeɗa lutti weyla ɗo on ko fuu ngo meɗen ta goɗɗo daro nde weetifu ɗum kanko min ɗo duuɓi 50 seeɗa marmi wala ɗum kamɓe ɗon tawmi ha jotta bo kamɓe onon dayaɓe ɓe ɗum kamɓe tawɗo to toore gite mum wonde ha laamuwonko en lundanko en fuu onon ɓe tanmi doggidirgo onon doggitirteɓe ɗo min wiyon weeti. Assalamu aleykum ha warande to Allah muyi. Comité